بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، صلاة يرفع الله بها الذمة ويكشف بها الغمة ويعز بذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. حن جاكور لور رمضان هجرة النبي صلى الله عليه وسلم إلى مكة ومدينة وجنيرة اتمت أني اتفقن أني أجوي يا دور بين تصفق إجابه للقمات تاريخ الميلاد وجندي بين النوغاس أني أن نفسر دفتر الله تدله أن بالنا كينيا ها آياري وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها لهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. أن فوت نفسر كونde أما أنت مناينde wakkati darni en man en ummitan do mare nen en jokka jangirde meden. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا لهم قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها لهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. جبرائيل وبشر سين الذين آمنوا نؤمن وعملوا به الصالحات كود بوت أن لهم دودا بجنات الجنات لتجري لغة من تحتها الأسماء الأنهار شوفي كلما رزقوا كلنا برزقا منها إبوي شوفي مدبوي الجنات من رزقا قالوا سبن بي هذا دو رزقنا من قبل إلهم دو من رزقا وقصالي وأتوا به بغدنا دو متشابها أن ننلل ولهم جمرا دودا فيها الجنات من أزواج تركرا مطهرة سيني بهم وهم هم خالدون بدوم وفيها نرماكا الله ودي نرماكا. عندنا نفسر سينو مؤمنين بدن بالبشر نجتنا كوني البشر مؤمنين هم دوني نؤمن بالله nden bo be huy kuude godde mana ko tabitinta imanu mabbe nuddingo Allah hajar nda woni terde on tabitinta imanu man don na ko wala to a huy kuude godde nden jamirawo wi anna lahum dawdan be jannatin aljannaji en bino jamirawo ko en fuddi surul baqara se jotto o jonani en inde aljanna to honi aljanna to en jeyi ha himbe lunga en tawan ko nufete be aljanna ni gese amma irum gese de lambu maroji ledde fere fere fungoji fere fere pille fere fere nden bo maran shofi ha nokkuje man bana be lunga zamanu jotta be don biya garden nokkure man a tawan wodi ndiyam wodi ledde
hokkoje ɗawdi woodi bo leɗɗe maroje ɓiɓɓe samaroje ñameteɗe nden woodi bo coofi woodi bo fungo nokkure man ni to a laari nde fottante to a yinde ni nde fottante ɗo on wi'ete aljannaji halunga to nden to en laari kalimol aljanna jomirawo ɗo sappira saare aljanna nder lahira nden ɗo sappira gese duniyaru bo gese ɗe duniyaru mana lambuji gonoji ha duniyaru irungaɗe banni jomirawo ɗo wollira ɗum kanjuma jannatin ma ɗo wira ɗum aljannaji to en daari qissa bani israila wi kam taraku fiha min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin amin nayi kam taraku fiha min jannatin wa uyun jannatin ɗo gese maɓɓe on o wolwira ɗum na way aljannaji nufate ba to haɗɗo sai en laara ko nufete be aljanna ha lafzul ayare ɗo ha modiɓɓe lunga kala nokkure marore leɗɗe ñiɓɓinirɗe marɗe ɗawdi mara fungoji boɗɗi woɗonoji gite mara samaroje boɗɗe woɗanoji mana ɗemgal mara bo coofi kanjum woni aljanna o kanjum waɗi jomirawo o ƴoniri saare lahira aljanna ganni nden o ƴoniri saare gese ɗe duniyaru mo o ƴoniri ɗum aljannaji banni to amma aljanna lahira jomirawo ƴoniri ka be gese ɗe duniyaru aljanna ngam ɗume ngam heɓa en faama amma hakkunde maji bu'dul mashriqayn bana puɗirle be mutirle banni bana puɗirle waɗi be mutirle wodi no ɗum hawtirana wala no hawtira to banni aljanna saare aljanna nde lahira woni be gese ɗe duniyaru ko waɗi jomirawo yecciri men nde gese ɗe duniyaru o ƴoniri aljanna banni ngam hakkilo men faama lallay to a maran gadin maɗa ko kuma ha saare jotta ko irum ci'e mawɗe ñiɓoɓe ci'e mawɗe en ɗo laara a tawan ha nder saare man ɓe keɓan babal gadin man ɓe gaɗan babal ɗo ɗum babal siwtare tan ɓe awa fulawaji fingoji boɗɗi boɗɗi maran bo leɗɗe ñameteɗe maran bo gene hosoje gite to jomirawo waɗi ɗum ngam en faama on amma aljanna lahira sali ha goɗɗo nufata fu go'o ni aljanna lahira nanday be aljanna be gese ɗe duniyaru ha tati fu nanday be ha fungo duniyaru waɗan zubulu mana fulawa to joɗi balɗe seɗɗa pindi balɗe seɗɗa ɗayla to fungoji aljanna lahira ɗaylatako nden samaroje ɗe lahira kanje ɗe timmata kala nde a teɓɓiti samarore fuu wonde feere se joɗa ha nokkure muɗum amma duniyaru en andi ɗum mawsim on ɗo mari wakkatiyel ɗo ɓendi to wakkati mai sali bo se to wakkatiyel mai ɗo yalti to nonnon bo coofi duniyaru en andi ɗiɗo yoora ɗiɗo ɓeeɓa ko ndiyam ma ɗiɗo famɗita amma je lahira yorata ɓeɓata famɗitita to kanjum on amma be seɗɗa seɗɗa en tammi en tindinan to en ngari kala en yetti unsuru fu nder unsuruji aljanna en gaɗan misalu majum je duniyaru be je lahira man no woni jamirawo ko nufata haɗɗo ko sappata en haɗɗo ni andanom jannatin tajiri min tati elan haaro ɗi coofi doggata ha les muɗum tajiri ɗo dogga min tati ha les aljanna wi'ugo min tati ha ɗo sappa en mana ha les ɗo bo na way luggere nufata ba je aljanna en andi coofi duniyaru se to waɗi luggere ko se to waɗi ukdudu kanjum yimo wiyata anharuha min gayri ukhdudin jarat subhana mumsikiha anil faydani coofi aljanna kanji ɗiɗo dogga na bana coofi duniyaru ba ha gasɗe doggata ɗo a'a kanji ɗiɗo dogga ha nder moɗon ɗi sendiray be moɗon ɗi wonday be moɗon mana coofol aljanna ɗo dilla ha kombi maɗa ha yahata fu ha dillata fu coofol maygol ɗo sakitima en andi coofi nayi ɗi jomirawo wi yeccen ha suraji lesto anharun min ma'in wa anharun min labanin ghayri musaffan wa anharin min asalin wa anharin min khamrin lazzatan lisharibina coofi nayi wodi coofol ɗon ngol ndiyam tan wodi coofol ɗon ndiyam bo ɗam wonnata ɗam canjata non de en ɗo andi ndiyam duniyaru to neeɓi ɗo jooɗi canjan waɗan ko ɓokko mama ko yorɓoɓi ko nandi be majum to coofi aljanna ɗi laɓɗi kanji ɗi canjata kono ɗi faɓɓiri fu nonnon coofi ɗon ɗi kosam
en andi kosam bo to jodi wonnon ha duniyaru do ha do shofol on gol kosam gol do bo ha woni fu ha yata fu mana ha sare ma woni fu shofo to non bo shofi di njumri en andi non njumri sagiri mari daraja ha duniyaru goddo hebata ko njumri ma seto nyaki ngati mo den o jokka to amma ha aljanna shofol dum mari mana maayo on je njumri ha woni fu ado wonde be majum non bo mbal en do andi mbal kada dum ha duniyaru haramun ko ngam dalila wonnugo dum wonan hakilo to ha aljanna Allah wadi mbal don je aljanna amma kanjam dam wonnata hakkilo na ba mbal duniyaru ba en andi ne mbal di duniyaru go nana ma lammenga ko kaadenga ko rijjenga kanjon wonnata hakkilo man to mbal di aljanna bo di beldi jabira hadi en ha duniyaru ngaw sikani dam mu'minen hala hira to shofi naydo ido wanca be maada ha woni fu kala shofol ngol amari haaje fu sai shofol may wara nda bo jardu dum don ka ko don anyeda ayara tan to kosam ayidi to njumri ayidi to bo ndiyam ayidi to ko ayidi pat ko suni ma fu ayara no amari haaje nden shofol may sengo lorango lodama ni shofi aljanna woni nen tajri min tati alan haru kullama ruziqu minha min samaratin nen haner aljanna ci aljanna do samaroje bodon kanjum woni bibbe ledde to nyidi en anda dum bibbe ledde toy se en lara bibbe ledde woni ha duniyaru fu to ha totton amma jamira wangini ka sura ar-rahman to wodi o wiata fihima fakihatun wa nakhlun wa rumman fihima o wi don handal aljannaji man fakihatun fankalla bo kala ko yoni keccirlum pat kuje keccudum fu nangani diga kankana irum abarba irum ko be biata apple e ko nandi be fankalloji fu kuje keccirlaji pat ko dum nyamata dum nana beldum kanyo fihi wa fakiyatun se jamala lori wangiti ni hander fakiyatu man nakhlu dibinoje fu don der fa don hander man den wa rumman den wodi ko wiata rumman en andi enen dum yotta men hadum amma bure mode dum don ko de ke jotta lekke man fuddi waru ba meden fu be do tigare to amma dum buri waru halis de pewde to rumman kanjum mado hander totton to den wodi hander aljana jabra wen wodi inaboje bodon e ko nandi be man kala samaroje ko en naftirta duniya ko pat dum do hato to amma jabrawi kula warzugo min sabarta rizqan qalu hadha rizquna min qablu to be laari daw kuri inaboje hander saksi mabbe ha aljanna be mu'minin sebe tebbita be lara to kana irum manon en mari nona be tebbita amma to be ngati bo sebe tawanda kam man fere nanda be je duniya mo en andi be don biya en wondona feccio dibinore nde aljanna yanan no ha duniyaru mbelenga mare se ko wonna duniyaru may fuma duniyaru meden na ngoni joton ha andata shani aljanna fere be shani duniyaru tebel man hondos ta anno yana ha duniyaru ni da duniyaru du paddu shanya du fuma ru ga podirle hamutirle ay kin aljanna jani aljanna to amma aljanna wato aljanna no kawai jamirande tagika so o yika kayaja no wadi malaika en tagika nyibi o yika kayaja malaika ni yeru ka kadilli bara dubu sabai dubi kan yon ujina chapande jedidi malaika en vi kayaji fa o lori o yibe be bedda yeru ko kayaja be lori be yeru ka ko watta bana dubi ujina chapande jedidi man wadi ne didi be lori be tawi wi fa kayaji o wi be bedda e to hakerol toy o wi fodde hinna ma ko to hinna jawira do mari kerona to kanjo di aljanna accata ko do yaaja diga nyande kataga har abada kada be damono to kanjo di pamaro nastol aljanna mo sakiti to nastol aljanna mana talakajo hadar aljanna wuri ko moy talakako ankoro do mari ba duniya ro sappo den ba duniya ro sappo do nyande o nasata kankame makka do yaaja to ba duniya ro gotel manu biya da wawi be muru ko vima be hokkete Nigeria tan Nigeria do fuudum saare ma on dese ma on dum suklata mana to wodi hikima ka jomira wadi tagdi meden je en mari do balli meden jotta do je duniya do on wakkati bi adama wari mayugo bako yonki ma ko wurta Allah tagana mo bandundu barzaku je o jodirta ha barzaku bo to be wurtini yonki ma padoni be dana sina barzaku nen wakkati dum fufata luwal ko dume mayi timmi
to dum wari fufu ummanu idammo ay be yeccen ay wodi ndiyam don Allah tonnata duniyaru wa yasaluna kanal jibali wa yasaluna kanal jibali qul yansifu rabbi nasafan fayadharuha qa'am safsafan la tara fiha iwadan wala amta duniyaru ma to dimbama du timmi du foti di kap bibbe adama kala ko mojo fu se bandu mudum wada ka fudugo ha nder leddi bana dankali ko bana ulunji fudirta nder leddi ko mojo fu bandu do fuda wakkati el azrail fufi fufando didabro to doddon kala ko mojo fu ummitinde mana kala yonki fu andi bandu mudum majjata bandu mudum kanyum bi adama diga annabi adam horo bande dum pat majum nay dum wili dum timmi amma wodi asbu zambi wodi gabbel fere ngel bi adam fu do lutti kangel ngel bilata ko kanjodi kangel do ngel don bana link on nyande yonkiji fu fama fu so kala yonki fu sefta bandu mudum wara nasata so nden balli en ummitinete boba nay dum balli meden do ba balli je wodan kanyande dangal balli wodanoji nyande dangal to balli wodanoji nyande dangal wodi do gebe didi wodi nastoji yite don wodi fawoji bo aljanna don to balli nastoji aljanna to di wari kanjima seto di lori yari wendu al kausara to di yari wendu al kausara do to totton on haykaliya bandu may se tanya wawan do do aljanna amma to non do yaari no do aljanna jotta hakalo bay wodi do wondo be yaran ko aljanna jotta do bellum se baramo bellum may hada mo yedo amma Allah tajjete wadante tagdi no aljanna man wodinirte kanyum wadi sai a nyama nyamdu aljanna beldum may nastama anana beldum man wala bo ko hollata ma hakkilo ko dume wala bo saklata ma da kanjon kullama rizqu min samaratin rizqan qalu hadha alladhi rizqna min qablu wa utu bihi mutashabiha dan jamara wi wala hum fiha azwajun mudahharatun wa hum fiha khalidun do mari teri irabe ko senabe shenibe manande aljanna dede cioboji ko hebata robe duniyaaru fu wala harobe aljanna to don der haddo modi be meden be biyata pamaro ni hebo robe nder aljanna Allah tenan mo sayibu en du ujune jetati kanjon dubu takos jawarbe boduje bo o heban dubu nay ujune nay nden hurul ayni e mbotte emerre do mo talakajo nastugo aljanna fu odo mari be do robe do hande aljanna kanjum jawra fi wala fi azwaju mudahharatun o maran robe ko watta robe be duniya kanjum sayibu en ujune jetati nden be medai bangal bo hambe on ujune nay nden hokkan mo bo hurul ayni en robe tagirabe be lahira kambe be aljanna kanjum bo hokkan mo robe noy hander mabbe jamra hokkan mo robe temere do on pamal to amma ba kuule bi adama beddata banire torida ma ko may bo beddata to Allah famni en walam fi azwaju mudahharatun wa hum fiha khalidun den jamra bi hambe do faabe duumobe hander aljanna man mana be duuman hander maka wala wurtugo na bana nemaji duniyaaru ba nema duniyaaru fu de fuddi fu do mari timmode manema ji lahira kanji di timmatako har abada mana anuma handeri fu wala karshe banni jomira wolini en inna allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها وأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين جامراو إن الله جامراو لا يستحي ناتشمتم هما قبا أن يضرب مثلا ودر مثال ما بعوبة هون فمرد بجفو وما فوقها كوكو دوينه وقرينه أما الذين آمنوا مؤمنين كم فيعلمون بأن لله أنه كان يمنه الدندير حق لبونغ من ربهم ديك جومي به أما الذين كفروا أما هفري به فيقولون سبب ماذا أراد الله بهذا مثلا يقول جميرا ونفت به مثال دوب يضل به ونمجر به مثال من كثيرا ضده ويهدي وهنت به بما جنب كثيرا ضده وما يضل به ولا بمجد إلا الفاسقين سي فاسقين إن الله لا يستحي jawmirawo
na shemtudum hama ko bak mana o accata woni ni fasirta kalimon semtene ya dama fota wada dum itlaq ha jawmirawo mana fota wi Allah do semta ngam semtene der sifaji bibbe adama on to kala sifa kabi adama fubo kari woni zati jawmirawo kam halum hama ko to ha lafzu diru ayne mutashabihu ko en bonino adama ni to ha lafzu wol wari bana modi be wi jogino wi qaida don kala ko lati mustahili diwi dum ha lafu dum do mari bidaya benanta nihaya to ha ayare do dum bidaya man kan jonu semtene mustahilu ndari wana ke zati jomirawo ngam kay ko non semtene kan jom ernde ma nyonga hunde wanyande to ernde ma nyongi hunde wanyinde sedume se accade ko to accugo jaizum ha haqqi Allah filu mumkinin aw tarkihi jaizun fi haqqihi ta'ala to accugo jaizum dagidum ha haqqi Allah amma semtene be hore mudum mustahilu dum yidum hazati jamirawo do misalu do wi'en jamirawo accata ko ngam semtene wadugo misalu hunde famarde ma ba ubata non fama foka joni hunde do bana shufu on famdugo mare ko kuma lesti shufu irum zarrayen ko kuma buri shufu sanadi jippugo ayare do ko sababu jippugo ayare do وقت الجمرة جبني آياره يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيء لا يستنفذوه من ضعف الطالب والمطلوب جمرة فيه مثال وفيه فرع مثال بين تنبوب هو يبقى أنبوب له ويبقى kambe labbidi be newata do faddi wawata ko di taga koda mbubu on nden to be hosi nyamdu be wadi be sigini labbi man mbubu hosi be wawata be jafta ko mbubu hosi do labbi man di wawata di jafta dedei nyamdu ko bubi hosi do ay kin tampere mabbe nden jamra lori fiani en misalu be nanta tawtaw cancando be biata be fulfulde cey saydo na ko cancando to kanga cancando ay ngado suudu jamrawi inna awhanal buyuti la baytul ankabuti law kanu ya'lamuna suudu buri lafugoni dum suudu cancando on ko wadi ndu wadan suudu maru nga wadan suudu maga nga sanyan amma suudu may renatanga be yene renatanga be bullum renatanga be nange wala ko harata nga wara ngado dakki tan jodi nga ferna bikkon maga wala ko suudu may renatanga ko dume en dandi mosto ko do wadan suudu ko rena ma nange ko rena ma ndiyam ko rena ma wuluyende wakati buldum ko kuma rena ma pewol wakati pewol to suudu cancando wala ko hadata nga ko dume to kanyum geografiri misalu shi e ferbe na awhanal buyuti la baytul ankabuti suudu buri lafu ko ni irin suudu cancando do on to amma modi be sewi to alani geografo joni hunde hande qur'an wodi hikima o tagi ha wonde to e mbolwa hikima je shufu seto Allah yari en to en yotti ge mbubu be je cecedo bo wakati mudo shufu Allah tagi dum kanyum buri famdugo ko amma kala tagdi je Allah wadi hananta nyiwa fu ko nyiwa mari fu shufu bodo mari ba Allah tan haydo ta wala ko yotti nyiwa mawnugo ko atakli ko en mari to wala bo ko yotti shufu famdugo ko to kala tagdindi ko ayi ata shufu do nyiwa do mari pat shufu ma do mari harama shufu burdi nyunyu burdi nyiwa be bileji didi ngam shufu wawan firugo nen kine shufu do je irum je nyata nyiwa mari do shufu do mari to shufu wawan benanta kine may do so bata e ha yonki bi adama ko na bawu so ba iyam be ma ju wuri amma ndo andi nyiwa wala ko wawata naftir go be do sendi yam tan yarata nen nyiwa ba mawniri ni banga mawniri ni hikima maga sedda dininta hikima chufu endo andi yabrande muy halkugo ummatore annabi ibrahima ankon namrudu ibnu kan'ana wakati jabra muy halkugo mo shufiyer bani be
nden cuufu man waɗi cuufu feere seeki nastikine makko e jooɗi ha ngandi makko ɗo ñaama ngandi makko wato Allah ɗo semtinira ƴaggiɓe duniyaru be dabbayel ɓuri famɗugo o ƴaggi ha o wi hoore makko o Allah on jawra se semtiniremo be cuufu waɗi ndamo ɗo o laamiɗo duniyaru fuu amma cuufu to fuɗɗi ƴakkugo ngandi makko ni sei ɓe ngara ɓe ngaɗa ka rebbugo hoore ma nande mawni ɓe waɗa ka rebbugo nde nden cuufu may deƴƴita to deƴƴiti o wiya to ɓe acca ɓe siwta to ɓe siwti seɗɗa cuufu to nani yimɓe deƴƴiti se lora fuɗɗita ñamugo ngandi jomirawo semtinirimo ɗum ɗo waɗa banni non noon buubu en narta ɗo jomirawo waɗi ɗum ngam toska ƴaggiɓe lamɗo nder lamɓe julɓe kanko biyeteɗo Mamoun o ɓe Mouhamadou wi Haruna Rachid bo ɓe Mouhamadou Hadi bo o ɓe Abou Ja'far al-Mansour to Abou Ja'far al-Mansour kanko bo ɓe Mouhammad ɗo tokka silsila mako ha yaha wata ha Abdoulaye ibn Abbas ha hota ha Abbas bappa annabijo Mamounu zamanu mako on islamu yotti jori jorode yotti zirwa ba en giata jotta America yirlirta duniyaru wakkati el man manni Mamounu yirlirta duniyaru ndu fuumaru hatta dawla Rum be dawla Farisa sai ɓe ngara ɓe ɗaɗa tamallugo ha dawla islama wakkati el man ɓe wara ɓe ɗo takka ɓe warti dinaruje ɓe fiya dinaruje julɓe warta dawla Farisa se wara hosa ɗe kanje ɓuri ɓe ha ɓe naftira ha maɓɓe dawla Rum wara hosa ha maɓɓe anni hikaya man ka ɗurta dawla makko ñotti zero wakkati el man nden hanko Mamoun hanko on ɓamti andal bawa makko Haruna Rashid fuɗɗi hañum feri ñiɓugo ko wiyete university Baytul Hikma nden Haruna Rashid jokki o ɓeddi mawnugo saare man o waɗi bo ɓe fassira defte yimɓe India be nanta defte yimɓe Yunan Greece be nanta defte artuɓe fu dawla Farisa ɓe wara ɓe fassira kala ko mojo fu deftere nde a tarjini nde diga lunga to a wartiri lunga arabiya fu to ɓe hokkete kangeri tedduɗum deftere man to se o waɗi tarwiji andal nden a warata jooɗa saare man ɗo ɓe ɗo ñamnama ɓe ɗo yarnama ɓe ɗo hokkama masarif maɗa anka kugal maɗa waɗa tarjama tan ɗo on waddi ɗum ibnul Mukaffa en e ko nandi ɓe diga dawla Farisa waɗi ka fassir ko mana an kon ɓamti daraja andal en tammi en gollon wakkati makko hanko fu wakkati man waɗi to hanko Mamoun o waɗi o waɗan khutba se Allah yerɓi mbubu o fuɗɗa khutba mbubu wara ɗo sarga mo o ɓokkamo mbubu wara ɗo sarga mo o ɓokkamo be ƴer o timminiri khutba ñande man o numi hanko lamɗo duniyaru nda mbubu ɗo renndi bawɗe kadi ɗum goɗɗo on nasa ko wiya ɓe nangawu wala ko wawi be makko ɓernde makko metti so o windini Modibo Madina wakkati en man o windanimo ɗerol o ƴamimo o wi ɗumi on hikima Allah tagani mbubu masan to nde o windani Modibo man sey jaabi mo wiyata Allah tagi mbubu ngam toska ƴaggiɓe ngam toskugo ƴaggiɓe kanjum waɗi Allah tagi mbubu kanjum waɗi goɗɗo waɗan haaje muɗum mbubu jooɗa ha haaje man nden lora umma wara jooɗa ha limse makko to o jalima nasta hunduko makko ngam toskugo ɗum Allah waɗi ɗum ngam toskaɓe to kanjum waɗi to a laari kujeji pamari pat jomiraɗo waɗa ɗi ngam laaru hunde no nde mawniri pat jotta laaru hunde se Allah waɗa nde mawnde to Allah waɗi nde mawnde se jomirawo waɗana nde kayre bo nde ɗo hula hunde famarde jotta a rawandu no ñaaɗiri ko yani mbubu be rawandu wala ko yani ɗum ko yani cuufu be rawandu wala ko yani ɗum se a tawa ndan rawandu ɗo dilla buubi ɗo ɓillani ɗum ndu sukka hoore maɗum waɗɗo ndu sukka yiyadama to laara ndu kultorol se mara ɗum amma wala ko yani mbubu be makko to non jomirawo waɗi hikima makko kujeji pamari ɗo kanji wala ko yani ɗi be maɗa jotta laaru a ñiɓan saare nden kangeri wallahi mbubu se wara jooɗa sei to mbubu may jooɗi ha calka ha cadda se lora wara jooɗa ha ɗo kangeri ngam hollugo ma tosɗugo kanjum haɗɗo khususiya annabi sallallahu alaihi wasallam nder khususiya makko nde Allah waɗi o ceniɗo mbubu jooɗata ko ha ɓandu makko ngam Allah waɗi mbubu ngam toska ƴaggiɓe on amma hanko annabi sallallahu alaihi wasallam abadan mbubu wata jooɗa ha ɓandu makko ngam teddingo to ɗo kañum jomirawo waɗiri misalu ɗo hamɓe heferɓe nde ha jomirawo waddi haala mbubu waddi haala cey ɗo sey ɓe mbiyata kadi ɗo kam sey hamɓe yahude ɓe kadi ka jalugo e winani oɗo wollano haala aljannaji be yide jotta ko warde wollugo haala mbubu benente tawtaw jango ka landi haala ɗum e wollota
mana be jantira annabi jobe mu'min en sebe yata kadi do dum mana dum mari ko wadi ngam be arabe do mari fasaha be mari balanga kala wolde de a wolwi fu be andi ka e bollino kenyon kanji wadi e fo nay yembutu go qur'an ngam be andi ko qur'anu sawi to nde ha irum aaje do wari sebe ngadi ka jalgo wi to ko aaje ko de fata ko waddi hala irum hala di mawdi do de dum wadda hala mbugu dum wadda hala cecedo dum wadda hala kondorle dum hikima majum to kanjon jawra sey jippini ara do hanko jamirawo o accata ko wadugo misalu ko de yake dum shufu on ko kuma uri shufu en tammi yo go wollugo hala zarra ko uri shufu man famdugo dalla do sappa zarra mamma odi ko uri zarra man famdugo fu jamirawo wadi misalu o ma ya'tu an rabbika min miskali dharratin fil ardi wala fis samai wala anqara min dhalika wala akbar illa fi kitabin mubin do jamirawo sey o wadi misalu do nden bo o accata wadugo misalu do hunde to yidi dum shufu ko kuma nde heedi ga en shufu ngam to o wadi misalu do fa amal ladina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim mu'mini en kam yandi lallay wolde do diga ha Allah on nde ko wodi ko do wasadi dum gonga diga ha jawmi be wa amal ladina kafaru amma heferbe to be nani irum do fa kullu ma dara Allah bi hada masala sey ko Allah no fata be irum misalu do kam do ta'ajjubu ko kuma do ta'annutu be do haydina ko kuma be do mana wera dum do jaggare فعلمنا أن الحق من ربهم ومن الذين كل ما ظهر الله بها سنة جمرا سوغي يضل به كثيرا مثال جدو odo wadda ngam odo majjinira duddum be man wara duddum do jotta do majjere be iru misal do dan na yitani majjere wayadi bihi kaseeran odo handitira bo dudbe to himbe laari dele jomra o waddi misalu shufu nen laari hikimaji jomra wadi ha shufu yino Allah waddi shufu jotta dum non haadi yimbe welle duniyaro shufu anyi basare ma wonde timmudude wallahi shufu sai adama dano nde weeti fu seto a soodi do atefu sange wadu ko hadata dibbe adama to di beldini wallahi shufu ngam dume shufu siftirna ma fa duniyaro na to sare sitare ba sare fagutugol lahira woni sare sitare todo kanyo wadi famal ladina fa'lamuna anna al-haqqa kullu hada ma dara Allah bi hada masala yudillu bi kaseera wa yadi bi kaseera wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin amma wala be fa jomira majjimir tabirum ayare do senan talati e fasiqin mana be Allah arti hitani hambe be nuddintako be en arti sappino alama be darse jemen shali de kambe on jomirawo majjinirta be majum waddan dum misalu do ngam be bedda jottu do majjere mabbe Allah reenu en الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. جمراوي الذين بين ينقضون فيستوم عهد الله الكي الله من بعد ميثاقه باو حقو كده ويقطعون بتأما أمر الله هنا نند الله أمري أن يوصل نند سنة ويفسدون بمنة في الأرض الذي أولئك هم الخاسرون هم من رسوله بين أنوني مفسدون دو فاسقون بويت وما يضل به إلا الفاسقين ولا بيومجن الرسول فاسقين دو كم بيون الذين ينقضون عهد الله هم بيون فيستوم الكال الله mo bender modi be be haddo do yahudu en on tan wolona haddo ngam alkay Allah tati do mabbe alkay arandejo diga annabi adam do hado mabbe den alkay annabo en mabbe do mabbe do kala annabojo fu Allah hokkal mo annaba ko benulal amma do sharti to annabi sallallahu alaihi wasallam wari hanko annabojo way to don ko yimbe ma ko fuddi acca dina mabbe be warta adina annabi sallallahu alaihi wasallam wa qasum ala dhalikum isri qalu asrarna to on hosi alkawal man nen alkawal tatabal bo kangal on alkawal deftar alqur'ani warane be jotta mana alkay tati woni do mabbe to en bi alkawal arande wal alladhina yanquduna ahda allahi misaqahu to en hosi do fassara modi be wietobe katadatu nder mabbe woni to en hosi do ayare do umumude nufata de do nufa kala ko be en fistobe alkawal Allah to se mara Allah to woni do bi adama وسيم هوتا سورة الأعراف إذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بل شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين
jamravi oɗo siptirna annabi sallallahu alaihi wasallam siptira wakkati o hoosi zurriyaji annabi adam min zuhurihim zurriyata o wurtini zurriya annabi adam mana diga ko arannejo ha ɗi adama sakkitete ɗotta dañego nder ɓiɓɓe adama ɓe dargal darata ɗo muɗum jamra wurtini zurriyaji man fuu ha numanu hawadi on arfa ɗo amma kala ko mojo fu wakkatiyel man ba zarra woni ba gabbel zarra bo wi kanjon ko gite wawata larugo ha modi ɓe meɗen ko gabbel zarra kanjon ko gite ɗarshe ko gite wawata larugo ɓeɗo wi'a misalu zarra bato jeygol ɗo askani a fiɗɗina wodi sollare a yiyata gotel ɗo fiira hendu to gotel man ɗo kanjum woni zarra ɗo on ha fassara modi ɓe meɗen amma to en laari yimɓe zamanu no ɓe fassiri zarra sali non famɗugo zarra wala no gite laarira ɗum wato ko ɓuri famɗugo on en bolli no seɗɗa haala maka Kenya ko ɓuri famɗugo kanjum woni zarra man to sei to yetti nokkure man ni ay fassirani to haɗɗo ɓiɓɓe adama ɓe pat maɓɓe jamirawo wurtini ɓe kala ko moyjo fu diga annabi adam man be enen ɓe jooɗi haɗɗo be waroɓe be caaliɓe ɓe pat maɓɓe ko moyjo fu yalliri nokkure man ko moyjo en fuu meɗen en yalliri nokkure man ha nokkure ɗo jomirawo hoosi alkawal o hoosi alkawal wa yuskaru l abdu bi ikrari alladi qad kana minhu awalan hina tudi jomo ɓurra ɓeccinen ko alkawal ɗon ngal kala ɓi adama fu hoosanama diga wakkatiyel man haɗɗo modi ɓeɗo wiya ɓeɗo ƴona wakkatiyel man ko nokkure man ko haaliyel man alamu zarri ɓe ƴonata nokkure man kala ko ɓe en fu yaaɗiri arande en beragare en fu ko mojo fu diga wakkatiyel man waɗi irtibaɗu ɓe ko waɗata fu jotta ka wakkatiyel ɗon sendi ɗum hitata ɗum to wakkatiyel man ɗo yimɓe pat nasti jomirawo wollani ɓe alastu bi rabbikum qalu bale ɓe mbi annabi sallallahu alaihi wasallam on jaabi nden luttuɓe fu tokki wakkatel man ɗo ko mojo hoosidi alkawal be Allah seedi Allah ɗon yerdi Allah on tagi ɗum yerdi bo to Allah waddi ɗum ha duniyaru hoosi alkawal rewan Allah ɗo tanan Allah to amma en pat e yejjiti alkawal en fuu meɗen e yejjiti wala bo mo yaɗireno kure man kañum ɓe wi ɗo on artata wartango ɓi adama ngirngal wakkati ɓi adama wari mayugo ngirngal yotti to kanjum on o artata siptorgo kanjum ɓe wiyata annasu niyamun fa iza matu istayqamu ɓiɓɓe adama e pat jotta en fuu men en ɗoɗani on wakkatiyel mayde on komo finata wakkatiyel man e siftaral ngel pat magel e yiya ndamen a yiyan nda alkala hosino be Allah si a laara a waɗa viwin a surtana rayuwa ma pot nda ko a huyi nden jotta aɗo acca duniyawo to kañum woni wakkatiyel man ɗon jamirawo stindanen heferɓe ɓe ɗaɓɓita Allah hokka ɓe koda awa gotel ɓe tuuba ɓe heɓata ko goɗɗo feere ɗo mari jawdi noon o wurtina haqqi Allah o wiya Allah accana mo sekkon gotel o wurtina o heɓata ko ngam ɗume gonga arti wari wakkatiyel man ɗon ɗum falasifat wari mayugo ɗeɗum falasifat ɓe en andi ɗum nder maɓɓe Nietzsche woni ɓe nanta irum maɓɓe ko nandi falasifat mulhidina ɗo ni John Jockerson nder maɓɓe woni kala ko maɓɓe to wari mayugo ɗo wolwa kalimaji je hurtorgo ɗo wollo bolle o wiya to o andino dana ni goɗɗo feere o laaran malaika o wiya haw waɗata wollugo fu amma o ɗinɗayɗo Allah o wiya ayi Allah accamo ne seɗɗa o tuba nder maɓɓe woodi mo wari mayugo nder mutafalsifina man ɗo ni o wari mayugo yimɓe wari tayri mo woɓɓe ɗo wiya ɗum Ishaka Newton on woɓɓe feere bo ɗo wiya ɗum Galileo on wakkati on o wari mayugo o wi ɓe ƴemmo ɗum on o ɓuri yiɗugo o wi oɗo yiɗi da duniyaru ɗo ndu fuu mawgon ko mari ɗum o canja ndu fuu be awa gotel kanjum o mari haaje o canja duniyaru man fuu be awa gotel ɓe ƴemmo ɗum on hatta be awa man o wiya o andi ko huwata ko heɓa no awa amma o heɓataka o andi to ayi wakkatiyel ngirgal man ɗon waɗi to kanjum alamu zarri arti no waɗi no wakkatel man ɗo ko mojo hoosidi alkawal be Allah en pat men hoosi alkawal en tokkan Allah nden yimɓe fisti alkawal man kanjum woni heferɓe fisti alkawal man nden nonon annabijo sallallahu annabo en artuɓe wari ɓe waddani mo tokki annabojo tabitini alkawal mo tokkay bo o fisti alkawal man nonon annabijo meɗen sallallahu alih w sallam wara waddini en dina mo tokki annabijo sallallahu alih w sallam o tabitini alkawal mo tokkay annabijo bo o fisti alkawal man nonon maɓɓe yahudu en bo kamɓe on jomirawo wolon en alladina yankuduna adallahi min badi misaki
الذين بين ينقضون فيستو بعد الله ألقى الله من بعد ميثاقه باو كحبام ويتبعون ما أمر الله به أن يوصل nen be fistugo alkal Allah do be fistifa mana be ta'i hunde de jomirawi be sona be ta'i hunde de jomirawi be sona non Allah wi be sona Allah wi dum sona mandigo an anni sayyida khadija Allah eddan mo yarda wakati annabi sallallahu alaihi wasallam nulal warani mo ko annaba ko warani mo hanul bida nde wari hama ko yecci mo na ko yi ko arti yugo o wi wallahi innaka la tasilur rahim wallahi innaka la tasilur rahim o wi Allah senti dama ngam dum ngam ada sona bandigo to ay kanjum dum don der makarimul akhlaqi sonugo bandigo dum don der makarimul akhlaqi diga jahiliya islam wari tabiti to kanjum kala mo ta'i alkawal Allah pat fotan ba ta'i do bandigo الذين ينقضون عهد الله بفسق الكلام من بعد ميثاقه باو الكلام من هوساما ويقطعون ما امر الله به ان يصنع ديدي كو الله بي بسونا كانجون بسونا دين الله كجوكيندira kawada ka dillugo ko be sona alkay mabbe hakkunde mabbe be nanta derda e mabbe ko kuma leñol mabbe be ta'ingol e ko nandi e majum ni wayufsiduna fil ardi den be ngala ka wonnita ko do leddi jawra bi ulaika be do humul khasiruna am do noni rusbibe to Allah reno en to kono ni rusbugo kanjo on soyugo ko tammi goddo do huwa kugal o tammi kaza se wakkati el jazaa'u man wari se o tawanna ko o tamman no may ba to do kanjo no ni rusba Allah reno en to Allah ri ala jere tati ay jawrabi ulaika allazina ishtaraw ala wa ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika hum muflihun mu'minin dan haddo bo nen o lori yen ulaika allazina ishtaraw dalala bil huda be don wattiti majjere be nan ta kanda be majjere nen ay haddo bo nde o tindini en be don wa'i so wibe do me ulaika humul khasirun be do kambe ononi rusbibe نعم كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون كيف تكفرون بالله نون هفران الله وكنتم لا تكنوا أمواتا أمايبه فأحياكم ويدنيون ثم يميتكم دن أولوري أماينيون ثم يحييكم دن أولوري ويدنيون ثم إليه ترجعون دن فاكي أماكو أملورتتا كيف نياك كيف دم كلمه لون ngolwari hander qur'anu mara chafan e jetati e tati kayfa wari nen ngolwari do bo ngol do mari madlulu nay mana ngol do sappa manaji nay ko istifhamu ko ta'ajjubu ko nafyu ko inkaru istifhamu ma jamtitinki mana famtinki jama ngam fama ta'ajjubu go haydinki nafyu go riyuki kitaman nden inkaru go yankirki hunde man nefugo ne to alari kayfa kalimol kayfa ede ko nasaje fasara qur'an kalimol kayfa do kangol yahudu be nasara fu mari duniya dum mana kayfa kala hunde fu be bincika non latiri kazano latiri to halawol binciku godo liñu godo to tombe hata be wada ka heftugo ande be wada ka faamugo hunde ha be faami zahiratul hayati ngena man noni hay hama be yotti andugo asrarul hayati asiri ji ngena noni jota bedo yen wala mo andi ngay bu sey Allah ko inshallah to amma Allah waddi en zamanu jotta debbo ma hosa reedu ayara mo asibiti ya be hoso hoto bingel gonga reedu man be waddina ma be hollama dum gorgel nako dewel na be hecce bo nyande kaza o dagate to dum ngaybu na ko na ngaybu ba en wi'an dum ngaybu na ko en wi'an na ngaybu ba dum ngaybu amma bo be en andi ngaybu ma heferbe no be andi ngaybu ma do kayfa be kalimol kayfa be andi ngaybu ma nem bonde dum haqiqa on dole men e yerda be de heferbe fu ne haqiqa on ko be volli mando
be tokki lawol kayfa habe be hefti ngaybu man do to dole men bo e yerda ngam dume a hebata ko badilu a hebata substitute a hebata ko a chanjirta be kayfa mabbe ko be wido ha to be wima debbo do mari reedu be awni be laari no a foti a yeddam wala no to a yeddam bismillah be hujja to a yeddirta sede a yeddira majjere amma dume ndi haqiqa on be woni do dole to be kayfa be yotti kanjum alara kala bincike je goddo ambe nasara le may volli kenga ya'lamuna zahira min al-hayati dunya hambe ko dume be do jama hoore mabbe no wadiri hambe be mayi hoore mabbe do seko kala ko dume fu na ayi be na be yerdi amma non ne latiri to kanjum do bo enen julbe on sakkini dum fa ngam jawira sappino ha qur'anu alam tara ila libli kayfa khuliqat alam tara ila libli kayfa khuliqat ko Allah wi en haddoni laarene ko jodo geloni nodi tagira kayfa khuliqat en wadi bincike en laarina en wadi bincike to en liñino bo en heftan hikima ko jawira sappino haddoni to alari kayfa kala kayfa wari fu wadi kayfa ji don fere ni sappo e jedidi di patmaji kanji di lara dume di lara na ande zaman won tan ko andal biology ko physiology ilmu wazaif al a'dha'i ko kuma geology ko geography ko physics ko nandi be majum tan kayfa ji man di pat di wari di jama ngam dume di Allah jamira hokkima hakkilo a cema non o yidi hakkilo ma do dinga naftir ko be mako to kayfa on do wete kayfa on dammugal mada kayfa on dammugal mada be kayfa to ayotata anda ko dume fu to rammidugo yimbe zamanu kanjon wadi bana modi be biata zamanu naka alihi wa aluhu kama tara umuruhum kulluhum ila alwara to en laari de ko yimbe nane bincike ta heftano enen Allah do bedda hoynon go en hunde man enen mo do bedda mbarugo bandu Allah do bedda en hoynu mo hunde enen mo do bedda bandu kanyum tam mo jamata en laara zamanu irum Cheikh Abdoulaye Gondou duubi no wadi ha duniyaaru nden zamanu mabbe do wala mota wala machine wala keke ko be wa'ata ni dum puccu be wambe on nden hankon amirul hajji hankon sarkin yaki ya Cheikh Ousmane kala habe watta ko fu hankon ardata ya amma be banni fu sende o walli fi defte fere temere nay o don der jihadi man o accay jihadi o accay shanima ko duniyaaru ndem bo o walli fi defte ha yimbe do jama ilum zamanu ruto on hambe zamanu ru mabbe ha jemma mabbe be nange mabbe buri jemma mabbe nange na be do jama nden ayi a defte do en laara jotta Jibril do modi bo mabbe mo be jengi sayul bari do fa be windugo be juude be jungo be windi de be timmini nden ko Cheikh Abdoulaye Gondou o walli fi de cara fere wadani de nder may wadi takhriju hadise di daif fere to alari irum sai a jama hore ma hambe do ka irum zamanu ndu yero be wurata na enen bo jota ka defte fatta dama to ayi kan tin ko ni wala defte ne hebata ko atoton ko farwa mbay ko wala ko hebata ko defte atoton wala defte ne hebata atoton amma wala sodo kay non hoyti ma jota ka Allah wadi hawayama wala deftere ndi adabita a watta google na hebayne amma wala tingo to sey mbe jama hore meden enen Allah do bedda hoynon goyno do bedda bal baddo shew yete tayme hemme imam ramidina ta hada hande bal shariku man taraqat himamum ila marifati asrar al-kawni lata en do mari himma ha ma himma men do yahan wada en woggindira balbe meden be andi asiri kawni do andal kawndo ngam dume enen on jomirawo dabbiti anda ngam en anda ngal bedda battingo en hama ko en bedda andugo bode Allah kanjum be do wiyata wallahi goddo to yidi o anda Allah mawdo o janga astronomy to o jangi andal astronomy kanjon ilmu tanjimi astrology ilmu tanjimi ilmu falakil fiziai kanjum be wiyata astronomy to wallahi to yidi Allah a anda mangu jomirawo ayidi a fama kalimol jomirawo azimu azamatu jomirawo jangu astronomy ta jangi astronomy Allah andan Allah mawdo a faman kalimol man a anda dede ajramus samawiyya dede ko Allah wadi en wada en fasiram sedda man diga ayare tokkore ndero doni to haddo kayfa takfuruna billahi
jomirawo seeƴami yo istifamu be ta'ajjubu ɗo on hufrinta Allah onon ɓiɓɓe adama noyi on hufrinirta Allah mana ha marɗo hakkilo wala no ɓi adama hufrina Allah toni hakkilo ɗo ngo ɗon wala no o hufrina Allah to kañum to ha o hufrini Allah ɗo sey ƴamo ƴama no waɗi o hufrini Allah ɗo wa kuntum amwatan on laatino on mayɓe wa kuntum amwatan ha ɗo on laati on mayɓe modi ɓe waɗi fassara feere feere ha mayde ndere dufete haɗɗo mayde arhamuna wayi woɓɓe nder modi ɓe wi'a wongo ha nder renga goɗɗo ɗo ha nder renga hakkude yakkude ɓe mbayni suɓi wattalaɓi ko goɗɗo ɗo ha renga ɗo wongo makko ha renga baba makko koƴe baba makko oɗo ba mayɗo wakkatiyel man to en wi en ƴaman ƴamol ɗo bo ngol juutan wakkati baba man daña kabo wakkati baba daña kabo ɗo ngol juutan woɓe feere bo wi a ayi yimɓe fuu mayɓe no diga alamu zarri jomirawo sey woosi on yeɗitini on to haɗɗo ɗum ɗon nder ande nuƴiɗen sey en mbolla ko modi ɓe tafsiru wi to haɗɗo to en mbino woodi alamu zari sey en mbiya woodi alamu buɗuni mo ngam wakkati ɓingel ɗo to a wi fahawa wolde man a tawan hedde ko ngeendam woodi no hunde wonde feere ɗon no e nde Allah waɗama a geetoɗo ɗo a ɗon no amma no a woni ɗo ɗo ka Allah may tan anndi a ɗon no kam wa kuntum on watan ngam ɗume sey to goɗɗo yeeɗi nden maaya to yeeɗe no mayirta sey to yeeɗi nden maaya to nden jomirawo fuɗɗiri mayde haɗɗo wa kuntum on laatake no to to a fama naɗɗo on laatake ɗo no wodi hunde wonde feere ɗon no amma ɗum ɗume ɗo ka Allah man anndi Allahu alamu nden wa kuntum am wata nden on laati on mayɓe nde on mayɓe fa a heeku sey o yeeɗiño ɓe waɗiɗen ha duniyaru ɗo nden summa bo ha yimɓe nawo ɗum ɗo sappa sabbitingo littaraki sabbitingo summa yumitukum nden o lora o mayna en kanjum mayde nde en mayata summa yuwikum nden o lora o yeeɗina en ngendam ɗam barzaku ko kuma ngeɗam ɗam lahira summa ilayhi turja'una nden ha ma ko fa en kotata kanjum ɗum gal ñande darɗa to haɗɗo ko ɗum sappata ɗum ɗo sappa ayare wa qalu rabbana amattana snatayni wa ayatana snatayni fatarafna bi zunubina fala ila kurujin min sabil jamirawo ayi hamɓe heferɓe ɓe boldan ɓe jamirawo ha nder yiite ɓe wi Allah a mayni amin nde ɗiɗi aɗo wi a yeeɗini amin nde ɗiɗi min kiriti ayɓe amin ngam man wonno a wurtinira amin min tubana to ayi jamirawo sey wiyata ɓe walaw ruddu la aadu limanuhu anhu wa innahum la kasibuna wato andal Allah arti arki wonɗo jamirawo waddano ɓe duniyaru ma ɓe duɗɗinta kanjum lornugo ɓe ala bote to haɗɗo ko ayare ɗo sappata en marɗo hakkilo wona no hufrina Allah ngam ɗume to o numino o wala nden Allah waɗi mo o ɗon jamirawo loran waɗa mo o wala ana o mayan nden o lora o waɗa mo o ɗon nden o loran o hotana Allah to no hufrintama to sey fassara kayfa warana en haɗɗo to Allah famni en wakkati en luttina ɗum ka lutti minti joyi wakkati timmi ko to en dammiɗinan haɗɗo ngam ayare nden hosata e soom kayde mane ɗo wari haade fassara كيف تكون بالله كنتم امواتا فاحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم اليه ترجعون هو الذي خلق لكم ما في الارض جميعا ثم استوى الى السماء وكاين ما عندي مرة حاجه فسر كما نرمي ان حدوني الله نفر بك انني سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي الى صراط المستقيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلام على المرسلين الحمد لله.